Ko anni. Fiyo. Ko combien d'appel mi nodduma? Hay si miɗo wondi e mawɓe am ɓen koye mi décroche. Min ari ko min e mawɓe am ɓen. A wata no windande awa si mi noddima joni a ƴettali. Bi e jeudi. Bi mi soodo téléphone e jeudi mi jonnuma. E seni ɗo yewti. Hi? Ila e jeudi, ila mi jonnuma téléphone e ɗo yewti téléphone. Hakkunde maɗa wandi kiba e jeudi yewtal téléphone. Ko hen, e jour hombo yewde ila e jeudi? Heɓi hande. Kere ne ngande jemma yewtal. Ko ɗon ɗaya? On te ko wiya. Min ari babe ngande nene. Min te woni man. Min ko ɗon ɗaya? Min kernani babe ngande nene. Babe man ma on, babe man ma ɗo fokkitirɗa no ɓornoɗa ɗo. Babe ngande nene. A sikkude mi anda ko ɗa iwre ton. On to. Min sina ko amen, A sikkude mi anda ko, a sikkude hanki mi anda ko iwruɗa ɗon. Anki on to. Si Yalla mi yiɗa. Combien d'appel mi nodduma? Appel je. Ɓin téléphone ma. Min e babe ngangi miɗe wondi mi wawata décrocher appel ma. Tuɗi noon mi addi noon téléphone ma. Tuɗi men téléphone ma. Na mun wolande? Ah, tana mo fiyo. Téléphone. Jolande bana kadi ɗi pagay, a sikkude ko pagay, pagay ma. Sa filti kono ngona bonna e sombere maɗa. A faami ka, imbécile. Poroy, miɗon fi Allah, woɓɓe no darnande kele mum étage. An ko sabu kun téléphone wonda alam biro. Ne, mais non mi haalta fu si Allah jaɓi, miɗo yaade ko baabi ma, mi heccata ɗum, mi hetta e téléphone am. No, ko ndi ɗo, min wa, he, he. Ɓe ɗon to? Miɗo yawde ko baabi ma, min mi hetta e téléphone am. Dari to, dari to, mi haalna ma hunde wotere. Dari, dari hoore ma ila ley, hando. Est-ce que an na mérite taw darnane de étage? Min? Min miɗo mérite darnane de étage. Awa si no mérite darnante ɓe étage, ɓe a yiya ɓe tun anda ɓe mérite. An ko wonɗa ɗo ni, si ko wonɗa ɗo ni hande, si goɗɗo darnante ko tuuba o darnane ma, na étage. Et puis donc, ma kosmi ala nan. Lewa lela, yawde ko ma hakkunde ala mi yetta. Donc, ma ala nan. Billahi mi yetta. Yaw, min an wo babe o, an min mi andi. Si mi tawi makko amen no gasa, ko ɗon mi yetto ma, mi waɗa ma ko, mi waɗa ma ko ɗum. Ina wama soode téléphone, min si mi soode téléphone. Ko faale jenne a waɗay. Kori jam, kori jam, kori jam, kori jam. Ko ɗum waɗi? Yi? Ko ɗon mi mo ngon piilan ala ko gera lan o jatti lan téléphone. O piima ala ko waɗali ma. Si ko barminali ma. Ala ko gera lan o daasi lan jama fo no suddi. Gonga ma, ene, habbi noon. Parce que mi ala faamugol, mi ala faamude few. Mi anda ko honno ngemo ngo piirma. Abbi, ko jungo ngo ngo piirma, ga ko tuuba man nene. O piilan ala ko gera lan, min noon ko mi faala ko téléphone lan o mi faala e. Ko ɗum noon mi andi o piima ala ko gera ma, mais ko honno no ngo piirma, parce que ɗum ɗo jilli e bilan ka ko tuuba ma ngo piirma ka ko jungo ngo. Tuuba no piya goɗɗo. Tuuba no piya. Tuuba no piya, hey, nene, hey. Ni on, no piya. O wande ko mi faala, ko téléphone ma billahi wallahi yaay ko police. Awa, a bono, fi police on wota wowlu. Gendarme on, ɗum ɗon fi gendarme on mi tawaka. Hey, e waɗa négociation. Négociation no hettira téléphone ma, min fi gendarme la gino mi yiɗa. Parce que ɓe ala hakkil. Ɓe piya, ɓe barmina, ɓe daasa, ɓe anda mawɗo. Dañani ko ɗo gendarme jo seeki mi banta, o sikkude mi yejjiti. Kono noon menen ko Allah. Accu fi gendarme on ɗon. Waɗa négociation. Voilà. Joni, si alansara on juulama, a aray. O tawteɗan ɗo, si Allah jaɓi, Allah salliganade fana on. O tawteɗan ɗo, mi boyina mo hande, hande ko min bam makko, hetta téléphone o. Alansara aran mo nani? Sesero no juulira aran mo nani? Nano sabo onon, billa wallahi, seeɗa yo ko. Non, fi police o wota wowlu. Gendarme on tawaka ton. O tawteɗan ɗo, si mi mayali. O maccuɗo wuɗaɗo, o nattira lakara teppere. Kono noon o ala ella. Nani? Mi acci ɗon ay o juulugol. Taw. Menen si weti, menen me yaka gesa. Menen si weti, menen me yaka gesa. Men nyama bara bara. Men puta bara bara. Menen si weti, men yaka gesa. Menen si weti, menen me yaka gesa. Menen si weti, menen me yaka gesa. Fi huɓɓe. Atal. Menen si weti, menen me yaka gesa. Darbi de jullana wade yaltana kayat nder ga. Ay, nder jekke. O jekko ibere. Min mi faalaka futere hande nani. Si mi ɗo ma woni jakko ɓere si tawarɗa mo. Min mi faalaka futere bimbi ɗo. Min ni menen si weti, menen me yaka gesa. Mamadou, ko min bamma, hey. Ko min bamma, hey. Si menen si weti, menen me yaka gesa. Mamadou, ko min wonda mantade. Menen si weti, menen me yaka gesa. Mamadou. Mamadou. Menen si weti, menen me yaka gesa. Me nyama bara bara. Men puta bara bara. Hey, bu téléphone on ɗo. Hey. Téléphone mo jaɓɓuɗa, on to mo woni? Téléphone on bo. Téléphone mi ɗo. Alaji Mamadi Rega. Accala nan. Modi Joy, ko con kon ɗum. Ah, Modi Bayla, abola. O ɓiɗɗango feeti. Hey, min, hey, ko an feeti. Abolan toon. O de kebere noon. Hey. Min ni menen si. Ay, ay, ko laɓini bando go. Hey. Ko no bando ba. Feeti. Waɗu hoore ma, hey. Ay. Ko an feeti, boy. Mi fela o. Maɗum sa tawi o feeti. Ko an duwa gérde o no. Haqqille ɗe jooɗoro. Mais sa jokkimo, an kadi a waɗa hen feeti ɗo, ko woni feeti. Menen men yaaka ngesa. Joni an kadi a dekka bere, fiyonu ko an heɓi mo ka. No, ayi, hannde ɗo dekka bere, kono mawndi ɗo, Modi Baylo. Ko honɗum waɗi? Ɗa jogii o heni, naɓi ɗo ma ni? O no boyini jiwum ɓeya ko wiyoli kum. Jaɓi téléphone o e junngo makko. Ko menen si weeti, menen men yaaka ngesa. Ferme goy. Ko honno woniri? Ɓe accita mi wola. Accitu e o wola. An a feetine goɗɗo. Modi Baylo habbo tu. O, a feetine goɗɗo. Accitu o wola. Hey, accitu mo wola. Ko honno ɗum woniri? Haali ɗo baba. O andi. Woli. Jiwunkun. Mi, oy, men haaldu men wondi, men jaatondiri. Oy ni mi wala téléphone, wosi mi soodani mo téléphone, men yiiday quoi. Mi yehi mi ƴetti téléphone, mi soodani mo téléphone on kun, 150 000. Jonni mo. Mbi mi jonni mo téléphone kun, si mi noddi mo ala ƴettude. Ay, jumbo, ko ɗum halluɗo. Men haaldu noon si mi jonni mo téléphone on kun. Ñande o ñande mi faala o yaha e men honka. Ok. Ye? Oy, hey. Kono andi ma honkugol. Kono andi ma honkugol. Modi Joy, hey. Ay, kadi andi honkugol. Yaha, joni koy. Kono andi ɗo honkugol. Yaha, joni sa jaɓata mi woola. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Sallim wa rasul. Awa. Sallim wa rasul. Ino ma ɗo. Hey. De ino waɗu ma fe ma. Ah, Modi Baylo ɗum ko mone. Minuma, a juulirde, ko honkoɓe tuuni yawde ɗon. A faami? Kono taw honketaake Modi Baylo. Honketaake. Iɗa anndi ɗum ɗon. Fof no ka juule toon honketaake. Mais ko honkoɓe tuuni yawde. Mais piiji gon toon. Waɗi ko haqqille ma, ka mawɗo. Woni ka mawɗo wonta ɗon. Wota teto kum pay kun ɗo. Kanko e junkun ɓe haldu. Ɓe haldu, men honke. Ɓe haldu dey. Hey. Eh? Waɗa yeeso ba ma, hey, huɗaade. A honkata. Oh. Non, non, Modi Baylo, Modi Baylo, o, da woni yeeso pay kun. Non, non. O, Modi Baylo. A faala mi wirtu. Ko gunndo men no. A faala mi wirtu. Ko gunndo men no. A faala mi wirte. Fiyonu. Hey, hey, hey. Modi Baylo, mi wirtete jooni koy. Gunndo. Hakkunde Allah mi wirtete. Ɗa andi harta. Ɗa andi harta ka. Ok. Jooni ka wonno ɗo, na famotiren. O ka wonno ɗo ko pay kun ni. Haqqille ɗen ɗiɗa nano piɗɗitaɗe. Sa jaɓi, jooni ɓe haaldi, andi juɓɓe hannde ka wonɗen ɗo. Kono yo he. He. Ko fenande. Modi Mamadi yaltu ka joni ran. Hey, Seydou o, yo. Joni téléphone o yaw. O jonnete téléphone, min mi jotta téléphone ɗo mi jonna ma. Awa. Mais femme waɗa haqqille ma, ka woni mawɗo on. O, sa waɗi waɗi ko gendarmerie, an kadi. Gendarme ma, ma ɗum o, min hawnu ka wala fii gendarme o, mi sustaɓe. Ko si ɓe naati quartier, ɓe ñiye yimɓe, voilà, ɓe dampa yimɓe, mi susta fii maɓɓe, mi wala wolde ɓoy. Voilà. Kono waɗu haqqille ma. Ko a mawɗo. Mi faami. Ko ko sen joni. Mi faami. Mawɗo e mawɗo faamotire. Yo. Mais sa nangi nanguɗo o piyama ko travaux ɗo. Yo. So terrasse mo bebini ma ɗo a perdi. Kono, Modi Baylo. Ɓay go fof yara e ndoro go ni, ɓe yara e ndoro go. Ha hoore nde waɗa jiji, jiji, jiji. Joni sa figiri ni, o adda téléphone, mais waɗa hakki nani. Awa. Jogo kadi ko fene ko joyi, sonna o koy. Ɓe fene, ɓe jaɓa e muɗi ɓe ɓen, ɓe ñaama. Kono noon si ɓe tawi e tagguji ɗi. Ƴetto ɗum Modi Baylo an kadi. Ari ɗo, baba, ari ɗo. Ɗo ƴakki téléphone o. Ñaa waɗirte. Baba, ari ɗo. Ari ɗo, baba. Addi téléphone ɗo. Addu téléphone ɗo, gasi gonga ma. Ko noon goyi, gorko ko noon. Joni mi jonna e ɓe ma. Hi, joni ma. O, jonna joni, o e naɓa lawo ko gendarme. Mi warta o, si jiwo ngari. Non, joni yaha, min mi yahane conna joni, addu téléphone ɗo. Joni. Addu téléphone. Andi so mi jonni mo, jonni o mo, so warani mi honki mo, mi honkay ɓe. Honku ɓen fof so waɗano. D'accord. C'est Modi Baylo, ay o. Gonga makko, so arani. Sa accani, sa accani, mi accani tuuba e ma. So arani, honku men, yaw. Jaɓ ɗo. Na sabu Allah. O ala hoore haqqille mawɗo. Mi accani tuuba yo. Yo, abbo mi yanan. Jarama Modi Baylo. Senni taw, billahi. Jarama, yo Allah yoɓe. Billahi.